Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗi duniya be lahira. Mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah. To machallah hande ma en wardi be vidéo kesol. Vidéo je ɗuɓɓe moɗon norena vidéo majum amma bo tammayta meɗon vidéo ɗo man ha chaîne men je Fasaha TV ɗo. Amma be yerdu Allah subhanahu wa ta'ala en wardi be video majum en hollan ne a warata a maɓɓita email address ha téléphone maɗa ngal lawol joyi hani a maɓɓita email address. Woɓɓe feere ɓeɗo tokko e maɓɓita email address ngal lawol je handay ɓe tokko e maɓɓita email address. To email address larugo zamani yabina mbiyata technologie avancée na kono mbiyata be français Allah alam to ko bandi kona bandi to mo imam bo enana to wonni ma bo enana min ha hedi les commentaire inshallah. To ko telephone ko hunde do warti numéro ta an sirama sa email address. Facebook mala ha tabitina mari Facebook mala wasa email address. To non YouTube ko ha tabitina mari YouTube mala sa email address. To majum hollan on lawol ngolon tokkorto on maɓɓita email address moɗon mana ɗum email ma tawi ɗon mari ma'ana ɗon mari bo nafuda ɗon mari bo inganci email maɗa ɗo woɗi sosai be sosai ɓe feere ɓe maɓɓita email ngal lawol je hanayi ɓe maɓɓita email maɓɓe ngam timidingo bayaniji man en potai timina bayani man haɗo ngam ko en waɗi bayani en tindini email nafuda email ma en potai woɓɓe feere pamata seto ɓe ndaari. Ngam majum bandiraɓe naste nder vidéo ɗo ndaare vidéo majum iga fuɗɗam haragare amma mi laara bana ɗon ko mejjitimi wol wayna kam mejjiti on mi wiyan on abonné ha chaîne amin abonné kadi useni abonné to abonné on partage on sobiraɓe on vidéo ji meɗen mi vidéo jawabuji amin jippi kenya amma alhamdulillah yimɓe ndaari kam amma billahi useni ndaare vidéo ji en ɗiɗon mofti fayidaji ɗuɗɗi sosai nder vidéo majum ko Allah moyi miɗane vidéo ji meɗen like ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum wa rahmatullah mi jaɓɓitaki ro nasta nder vidéo min ɗo intro pap. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi sosai be sosai inchallah en wardi be vidéo kesol vidéo je laati meɗe wargo ha chaîne meɗen ɗo en waɗanno vidéo majum amma en ɗon no reni sai wakkati to en hollan en gaɗan vidéo ji no ɗum waɗirta ɗum mara compte YouTube en kaɓɓino en gaɗanno vidéo ji majum amma laaralgo ɗuɗɓe anda nafuda Gmail account mana email account ko bo wi'a address account ɗuɗɓe anda nafuda majum. To lallai nder goto nder laaroɓe vidéo ji meɗen hedi YouTube hoosi ƴamatayam useni mi waɗa vidéo dow ton o hoosi teddenga mi waɗa vidéo majum. To en mbi o hoosi teddenga waɗugo vidéo majum o itti ceede mako on o hokki o walliti en gaɗa connexion en cuklano haala majum en gaɗa vidéo man dedei no hani vidéo man timma en gadda ha YouTube ngam bandiraɓe nafitoro be vidéo ji majum. To en nasta nder vidéo man bana ni en kollan no en maɓɓitirta email account no en maɓɓitirta address account ngam yimɓe feere tawiɓe irum masalan ba en wiyata abonné ta wala email account ha téléphone maɗa ni a fotai a abona setaɗo mari email account mala bo address account. Ngam majum bandiraɓe ite dokke amin hakkiloji mon ha ɗo ndaare vidéo ɗo igam fuɗɗam ha ragare
hami holla on non lawol ngol on tokkorto mabbita email account ko boya address account. Tange jite bandirabe abonugo ha chaîne miren je Fasaha TV ma on taron bo on partage na sobirabe modon videoji modon videoji amin kala ngol on potti be modon fu inshallah. Aran ko ngatani en ngara en nasta ha do en tefa application je email account majum dadum do to na gallo bo an nasta galdo ni ta nasti gallo aji po be hakkilo arana to anda email account man hado se nasta ha ton to anasti ha email account waddante banani ta do mari email ta marai email bo waddantama banni to wala email ha telephone mala directly ayan waddante banani to wala email ha telephone mala to do mari no email ha telephone ma ayidi mabbita email joni ha telephone man naje ma ayidi mabbita jema bo so ara iya haddo haje yata do haddo do lati photo on do email je do to wala photo ma do ton bo ayan alama logo tan banni inshallah sen iya do to to email ji don jura telephone ma da ayan waddante email ji duddi banani to ongi yo ngate kilo ngen email go didi 39 joy jego jedidi belo ha telephone fubo email ji meren je non kutinira on inshallah. Nime hani on gada dilabu majum on gara on nasta add another account panawigo en lower account fere haddo add another account sen iya do ton please do waddanan on banani on yanda Google da order Hotmail and Live da Yahoo da Exchange and Office and order singara nasta ha Google je primero hatun on hani en nasta to en nasti ha ton se en munya wada recherche banani wadana en mode pass meden en itta to na mode pass bo waddante ba empreinte ni wala empreinte mada heba dum mabbito to dum mabbita ke wala ko hani a wada to resoma do yawa ayen kugal ma timmi law to resoma yawata bana jampo dole se ade ita amunya sedda ade ita amunya a hokka dum wakati mada ngam kala ko bi adamajo huwata pat se o wonda be munyal laata goto munyal wala kugal riba bo wala wonata ha kugal man inshallah. Amma to en onde iten no mari munyal kugal meden yahan deydey no Allah moyi to mashallah to ayi waddani ma banani ayan wait your Google account learn more about using your account banawi go wait your Google account darana Google account mana munyan Google account mana wadi itana Google account learn more about using your account banawi go learn more about using account banawi go low address account mada ngam alortina account mada ha do kenan je doji on yiyata do on alowa compte mada address compte mada je mari no to aydi alortina to ay may jitino compte mon bo yan hado forget email ba wigo ay jiti email ta wari hado be yamete wata inde mada je mabbitirno email mada manno be yamete bo numero je a o hati ha mabbitirgo email majum be gerbitane hedi numero mada to nanon bonda create account do en mari haje do on en kutinirta create account singara iya do ton ten i do ton on yan for my personal usage ngara nasta ha do banawi go je madana o je am midi mabbitirgo yamol a jabobe do yes je midi mabbitirgo to mabbitana banani ayan pellel windugo inde first name last name optional ara nasta ha first name awinda inde mada mashallah hami winda inde je fottaniam gam to mi windan Abdul Kadir Abubakar mari email ji dudi be Abdul Kadir Abubakar
amma fu wonnata inshallah Abdulkadir Abubakar. Maɓɓitira ɗum be français Abubakar. Abdulkadir Abubakar. Sorry. Copia Abdulkadir Abubakar ɗum haren lowa ɗum haɗɗo ɗo sai itta Abubakar ɗo en lurna Kadiri. Abdul Kadiri Abubakar. To fottan ma waɗa bindi petel petel, to fottan ma waɗa manga manga baje maɗi ɗo. Sai a wala haje waɗugo ko ɗume a wara waɗa next, amma a larto inde ma je a windi kam. Ta waɗi next a de'ita ha ɗo bo a hokka hakkilo maɗa munyal. A wara nasta ha month lewru nduye ɓe dañi ma en gaɗa January mana janvier. Haɗɗo waɗa 2 a waɗa nyande ndeye nder lewru nduye maɗa le 1er janvier. Haɗɗo hitande a waɗa 2000. Ta aɗa maɓɓita email account duy maɗa tabbitina ɓuri 18 ngam larugo kujeji fere hedi YouTube. Kujeji non jurje do kaɗo waɗi hedi YouTube to na duy ma yotti 18 a fotai a lara. Sai a waɗa 2023 ou bien 24. E waɗa 2024. Gender ɓe ƴama haɗɗo male, female, male, return not say custom. To en koca male ta gorko, ta debbo hoca female. Male mi gorko. Ta hosi male a de'ita waɗante next. Ta waɗi next gonda haɗɗo e ƴama kujeji bana ayatara. Ɓe ƴama premier Abdulkadiri 829.gmail.com. haɗɗo bo ƴama Abdulkadir Abubakar 9.gmail.com. To a yiɗi bo a create your own Gmail address e maran create meɗen. To a yiɗa bo caka ɗiɗi ɗo suɓa je maɗa amma ngam lornugo email maɗa ta sanji telephone. Create on Gmail address. Create your own Gmail address. Ami waɗa kadi amma ine ɗo kam bindiyan petel petel ika fuɗɗa. Abdul Kadiri Abubakar. Awakata plus a winda bana mi indi man ɗo. Abdul Kadiri Abubakar. Abubakar 95 awada ɗo ka ha maɗa kadi min kam mi suɓanci am. Abdulkadir 95. Sai a wara wata numero maɗa ha ɗo a wata 695 11 70 43 ɗo on numero. To ok ɗo mot de passe ɓe ƴami fa afwan. Mot de passe ɗum hunde on sirri maɗa mot de passe am. Ok mashallah ndamadi mot de passe am bana ni, amma hawrugo mot de passe man ɗo sai wona be character be ko nandi be majum. A winda inde maɗa ha inde maɗa ko a winda ha feng man numeroji ko 2 ko 3 bani dede na maɗo to kadi inshallah. Ta waɗi bana ni to timmi Gmail maɗa maɓɓitake sai a wara iya next haɗɗo. Nda joma review your account info. You can using this Gmail address to sign in later. Mashallah. Abdulkadir Abubakar Sawara next. Halis Abdulkadir Abubakar ko yenda Abdulkadiri Abubakar 95.gmail.com. Alright, next.
Mashallah, ɓawo to a ENS a de'ita waddante bindi bani a yiɗo. Afwan, waddante bindi banni a iya ɗo fu to a yiɗi a janga dokoki maɓɓe sai a wi'a I agree sai a iya ɗo bana ni. To a yi bana ni a de'ita waɗante next. Ɓawo to timmini a yi'an waddante bana ni. Ɓawon tan ɓe ƴamete waɗa mot de passe maɗa ngam maɓɓitirgo email maɗa. Afwan, wurti sam to a wari a nasti ha Gmail. A nasti ha Gmail maɗa bana ni, a wari a iya pellel fotogo. To en tawan Gmail meɗen je en creyi wari ha telephone meɗen. Nda ɗum ha fen Abdulkadir Abubakar 97 ɗo Gmail meɗen je en creyi jotta. To pandam ɗo on lawol na tokkorto a creya ha Gmail ha telephone maɗa ngal lawol no hani a creya Gmail ha telephone maɗa. To wari ko a famai ha video ɗo on ƴamta haydi ƴami les commentaire on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi sosai. Abdulkadir Abubakar on ɗo hofna on seto en foti ha video meɗen je yeso. Yo video man timmina to mashallah. Bandiraɓe to video man fottani on bo to biɗane like abonné ta abonné bawta abonné bo jam yalla seto en fotti Allah mo TV mokolo derkejo jamu andal o digma montage video photo Android say hamako Abdul Kadiri letti mokolo Abdul Kadiri odo wawi montage Abdul Kadiri odo wawi filmoko ndere letti mokolo ha DJ hande mi yetti mokolo mi romanta tetiro Abdul Kadiri fasaha TV mokolo Abdul Kadiri fasaha TV mokolo